Diallo Samba Amadou en garte deuxième phase bange meɗen ɗiɗaɓo ha joni ane yimɓe ma e sehilaɓe ma e bande en mbi pullo keɗotoɗo inde maɗa welto e keɗotoɗo banda o welto kala min ɓeltiram jonde joɗande ɗo yewtira hampoɗeje hammadi ham fatel Allah awi kaji pullo awi ɗuɓalleje hamdallahi hamdulillah kono foli moƴƴal natoɓe tappa ummiramu ɗirɗam kolti kay dimaɗi kono ko lasramu jam sagataɓe hillagara e jenga joode ɗo woni samare andi sama e seygelare wona gotum samare ko amarankoore seygelare ko fulfulde ranere mi mbiyama pullo e segu bambara e kunani boɗejo hammadi ham faati lo ko saabi mbima pullo e segu bambara e kunani o wi jokkimi ko rewɓe ɗiɗo en debbo goto ko en debbo goto ko debbo bambaranke debbo pullo o jooɗi hamdallah hamdu ɓuural bubuji bone boni moƴƴalna toon ñande jaami hamdallah konateɗo ko ɓurgal jaaliba ngal fulɗo reedu jeeya somi hooti kunani mi honɗane samar martuji ɗen kalda e beele heɓe gagne wase ñaade ñaade bonaji jikku bawlaji so Diallo Samba Amadou jeyanteɗo e dow inde soudiyata adama ewa Aminata Mamadou ɗi jariyata Hammad e bamuma Aminata Diallo Ramata Boubou bandiraɓe rewɓe suddi maɓɓe jettode maɓɓe ñaami 500 uni weltare so taw woni eɗa janggi seygelare en ceertani wiggueɗe helajo hammadi ham patel ina beela ɓuuro feewi wima 3 ɓeɗo ɗiya ujunnaje tati mbuɗo koye weltare moɗo bandiraɓe ko kamɓe Diallo Samba Amadou Seydi Diallo ani yakotoɓe jamdi tan yori jamdi jamni Allah wala dimo nafo boy wurtoɗo e ladde ro keftani yamini toɗani ni waynani waatu waatani bisimilla ma alamina bande sidiki woda ko kalɗa e gorko pullo o sakkante mutimmata yalla baati wallahi am sa baati kujeje baati on kullo na waro to kala ngaaje sancho biji maaji so ko dum nyama ce ko jayi heddi ko koy jiloji bani kombe gonyo jabali duke biji do geloni ba ko de ba mi bilani ayi wallahi kana ma do umaro ne ko do so do wotto de lende mamudu heddi koye yilo ko koye komɓe goño jamali duke biji ɗo keɗoɗi babu ilo koreji bamin bilali nayi hay gorko fullo mo watta ko wattake ko wattake e dow mum bagelde tangaɓe Allah jaɓɓeɗi tono jaɓɓeɗi ɓuuri fiɗɗo e ladde bañan tono bañan abo yummum hammadi jogata kawmu wawetake ni wawetake no waali ko wawa bandumen ko an aɗa wiye noon ɗinagi jungo uddeta haajiji haɗaɗi ɗon aɗa wiye nangi mangi aɗa wiye maayo mango aɗa wiye ladde mange mawge andi sa naati maayo ngo jamma aɗa looto ba gelle tangara looto ha kadi jaƴo ga nawta galle ma moƴƴuɓe ma e hoɓɓe ma fo jara e maayo e ko an aɗa wiye ladde mawde noon ladde mawde sa fiɗa kuɗi jannayi maɗi e bee baɗi fo ñalloyata ladde to aɗa andi toon babbiɗe e parole ɗe koko toon woni gueɗe koɗiɗe ñalla toon gila subaka hanaki mune tawa yiɗani e gonguel guel seydi Diallo ko an sa yeeyi to aynaɓe kayolinaɓe miɗen calmina mbiyaɓe en jiiɗi nafti wallahi wiyama seydi Diallo ayi
woni sippe so ala saɗa heeɗima siwoji kewɗi terɗo damal fuudu kawel naaje ɗo ayi goto ko wiya yomi heɓe hen hay hunde waɗani ɗum sinno wonano barke daw gonga ƴewmo yawi barke noon taal barkinani tan ƴewɗo nagge foti ma unude ni no leeɗi sewde ni jayata hay goto tamata wallahi seydi Diallo barke nde taw noon ngal emi woni o wonnatade mo wonani o ittata ko dimo woni ko ay hande en jooɗodima ga noon woni 1h kolliɗi e haala ka ko mi haalani ɗum ñeeñɓe ɓe mi hokkiɓe nimara ɓe dimmata haala kaɓe tawa o ayi sa hooti to leydi meɗen Sénégal tuggandema ɗo wiyete ceewe ha addandema e Sinthiou Bamamɓe Sinthiou Mbal ittude Sinthiou Mbal ay ha yottade Wourossogui ittude Wourossogui ha yottiɗo ko wiyete 1h jawɓe ɗo Kolɓillo sa wiya yiide ñeñɓe ma ne woodi en jiidi Mbagele Dangal ɗo jiiduɗen ɗon kadi hersinaji fulɓe ne jooɗi Bouna Diallo albarka nan ɗo noon ɓe mbi sama antal buyaki koɗi kadi giɗade basal moƴƴani bo ala wawana ko ala Mbagele Dangal gonga Allah danegi ɗum ɗo ko ma sikaliɗo hammadi mi yiɗi mi waɗi ne woodi mi wowi mi woppatawa ko feɗande ayi so ñeeño heɓima dimo anani Seydi Diallo albarka so temedde pullo heɓima gorko anani Seydi Diallo albarka nan an ka indema nde wona jobgano nduro daw gonga bisimilla Mbagele Dangal andi mi wiima ko yewte pullo kanɗo e ko timmata e jamma goto kaldine beele heɓe kadi ƴeewa se ñague ñaña bonani jikko ɓawlani yesata ƴima kala jeeñagoto Abdoulillahi Abdou Samad Oumar Mayet o wima ko kalata ko ene weeli bo bisimilla maɗa jokka golle ɗe ɓe kaɓani ko kalta ko si kaldo aɗa wima de sawgueya hakkude ɓira woy e ñaako ɗo woni ɓurgal jaaliɓe ngal kuɗireɗi jeeya ɓura jeeya ñague tigga jeeya Allah awi kaji pullo awi duballeji hamdallah en ɓural ɓuɗi bona boli moƴƴalna toɓe tabbako mbirako ɓirɗa fanci kaydimaji kono kalawtarago ɗum saɓetaɓe heledere jenga joode adna ko meeɗi haari ala e wonima fo waynimama ko juri koji ko daña ko wase ko ponno anda Ibrahima Ali dembe kalden docteur Basma Diaty ɓe ɗanni mi salminima ɓe dow inde Diallo Samba Amadou acca hamma fulɓeya e karim pullo kanɗo jewteɗo ba Abdoullahi Abdou Samba Oumar wiso en balliti deuxiéme phase walla e utude ɗum weltare laaɓe jooɗi tawatara kasen wima kaytol senge sangue ba ɗum ko pullo mo haala muɗum hene waɗi ko kamɗa ñaggi paɗoy jamɗe jam ñallawa ba Ibrahima Ali demba haali haala muɗum ha joni so leydi windama no hani waɗe temmere wima min ubiya ko temmere ko beltiɗo kolal ba ɗo min jewtiri goto e jalli ceyti walli waali jambal sama laama dembere jamba jambe wala mbaja bamma kornelantake Diallo Samba bayni yaadi ñande hande jamaba bani bille koyno jabal duuke fiɗi ɗoɗi kono keccidi gallaji joni Sinamina Samba madame dade gelode ngal kala buri bonno welde dade ba Samba Muhammad albarka yi ko sey lawbe galle mamu gorko pulaajo barka on ñamni
taƴori jamde jam ñalla wala so jangde ciidal mbay boya e so demba ciidal e so yeru ciidal albarka ñande meɗiɗo sabalam ba abou yaya ba samba yaya bari hamdel basir a yiɓe nelti min bani bille koyno jamali luke fini joni kine keccini gallaɗi joni ɓeddi ko tan mettini gaynaka mbiɗi allah juuɗiɗi keɓaɗi mali sori ñuñale kunani Diallo Samba Amadou ko wiɗo kalata pura goɗo wallahi komi joguiɗo plaisir welta kala ɓi pullo keɗiɗo kase ɗo yo andu kase ɗo ko kase pulagu kala ɗutugal ma ko e sukaɓe kawel naɓe dottan ma sukaɓe diaw dottan ma sukaɓe fula dottan ma e sukaɓe fere sukaɓe boseyaɓe o wi pulagu o no foti hakkude gaynako e cikkowo hay goto nde o fayi e toon o wima 3000 wiya ɗumnaɗe tati ɗo goynatano bandiraɓe fof weltiɗo kanko Diallo Samba bele heɓe gañewa se ñague ñaña bonani ko mawlani yeeso ayi biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa bonnani bonni tani aduna ko biɗo ne wawi ko wawa pullal ba Abdoullahi Abou Samba Oumar Mariata wi mi salminima pullo ba e dow inde dia Abdoullahi Siley bayɗi ɓeeɗi demmata ɗo artugo fuuli kiite malede ɓuuri windinade dia Amadou Djibi Dembomi mo windetanani fof so Oumar Mamadou Oumar ɗo dirten Oumar e mbiyaji Diallo Ibrahima Abou Diallo Ibrahima Oumar Abou Kadiata ñande seeno waali leydi aynaɓe nayyi ba ali wiro cille jamɗe taƴori jamɗe jam ñallawa o wi ɓeɗo ko yiɗɓe baguele Dagaru goni yiɗɓe makko wallahi o weltiniraɓe jonde joɗade kanko ba Abdoulaye Abou o wima kaytol 500 uƴe weltano walla bandiraɓe ko weltini pullo ba andi mi wiima ko payɗi mettodirta so nayi jeeɗi jiyata ko pay gana metto pay andi si kaalido hammadi enen en ngala haala en gaddante ɗum ba bonnani jongo bonnani oro bonnani rendo ko heewi ne wiyeni tawa ine bonni hen gotel arno ɓi arnajo wiɓe kolnomama ñande saare kaynema pullo ko haɓetaji haɓata haalta sila dañama kala je ñagotoɓe soyno yiɗe koye comti yetto yiɗe koye mbaaji ɓoyde yiɗe koye abadan ala ko ha balle tan woodi ɓural e donu barke muyne ñalade soode hay somi arti ɗo noon so Mamadou Dawda noddirteɗo Mamadou Pullo ba cewgel Moussa e babine ko Moussa noddirteɗo Boolo debbo Pullo tottiro mbiɗi daneje galle bamal banka biyetiɗi fulaji ɗon jiitu meeso eno kadiya jamɗe taƴori jamɗe jam ñalla wala tawa nafa tawena fof toujours eɗen kalda e ba Abdoullahi Abou Samba Oumar o wi bandiraɓe rewɓe suddiɓe weltinirde jonde joɗade wi jeewo moƴƴo malaɗo gamɗo wona jewni jota jeewo jewni nayi kadi baali nowtiɓe ɓe waliyaɓe jibra so Aminata idi jariyata Hammadi sare Dieynaba Samba Bamuma Demba Diaji wejitani ba Umu Takir Diallo Haji Kurade so Benda Hammadi udditero Benda Faji ñaani kaytol se gesa uge weltade wanno bandiraɓe ko belte tan ko ba Abdoullahi Abou Samba ba Ibrahima Aliou Demba ufna jonde joɗade ɓaɗi koko Hamidou Sabayel e dow inde Diallo Sayko Yero woto e jalli jeeri colli waɗi jammal samlama jammere jamma e Diallo Abdourahmani jahari yaɗa dawaɗi bonnani Diallo bonnani keñama kala jeeñagoto ba Hammadou Aliou so Hammadi Hamid wima sengue san oguiya ba arno ɓi arnaji mo yimɓe kolnomama ñande saare kayna jamɓe taƴori jamɗe jam ñalla wala gorko pullo mo yeddetaki e wuuro son kawri ladde a wurtinta ɗum dimo nafowo e wuuro tawɗo e ladde Diallo Sayko Yero goto e jalli jeeri colli waɗi jammat samalama Demba Yero jamma wiɗo ba Ibrahima Aliou Demba haali haali mum ha joni ɗo so leytere windama dina hani waɗe tembere wima min mbiya tembere ko ɓirtimanno bandiraɓe ko
belti fulla albaraka ɗum woni lan temedde sengen ɗiɗi ɓuuri ñande meɗen e mutaleji aynaɓe nayyi ɗon jiidume uruɓe ha ɗum karataɓe ko dañi ɓuur seeɗa e joote mo wasi ɓuuru ɗanade tañiraɓe daɗi harande e moodi harande e rewani wote moodi yara cippanam woni babat hammadi mo jiggotako ne bawɗi uru ba adam bara bacci diallo e ba samba bara ba demba bara e ba ousmane bara ba samba ilo borom jamdi taƴori jamde jam yallah wa ba mamadou goumalo mbay diala noddirteɗo jobbo aduna ko meeɗi haari ala e muɗum kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi waɗi ɗum kaari meeɗi jogani kolaɗoɗe convention allah jallo samba amadou ceerno samba huray sarte juɗe ɓurlante min sangue ñande meɗi ɗe muti woni sukaɓe fulɓe teɗɗiɗeteɓe morso ɗo inde ba mamoudou adama ɗi demba mamadou ɗi amadou ɗi abdourahmani moussa e ba abdoul mamadou diallo alsan oumar e diallo oumar yani sen sawgue weltare manno bandiraɓe ko e ceertane diallo samba amadou noddirteɗo samba huray gonko pullo jewteɗo tuganma koye pulaku sentumbal jottanima pulaku ceewe dañcaɗi kayil jottanima lawlaw pulaku demba cila jolol jawɗo ɗi pullo taweteɗo hen wimami ɗum jeeya ujunere ɓuuɗe weltare wonno bandiraɓe ko beltiɗo pullo albarka ba abdoullahu samba oumar ma yeeso wisude kadi windama nene haali waɗe tembere wima 500 ukiya ko tembere ko beltiɗo pullo albarka aduna way kono cinémani mum nden fof waɗani wallahi ɗum yalta ayi biɗo ne wawi bonnani biɗo wawa kadi bonnani bonni tani aduna ko biɗo ne wawi ko wawa dimo nafa o naflo o nana o nantino bawɗi bafil ilam subhanahu wa taala albarka jallo say ko yero kalten jamdi tani yori jamde jam yallah wala bonani ɗi ko mawlani hen wiye dow inde so kanjete idrissa noddirteɗo e coɓɓina min giya ujunere mbuɗu yo welto kanko de ko beltito kanko jallo say ko yero beele heeɓe kadi ƴeewa se ñaague ñaaƴa bonani ko mawlani hen kalda e diallo samba amadou wiye diallo say ko yero haali haala muɗum ha jomum ɗo weltima e haala makko wisude kadi windama no hani waɗe tembere o wima 1500 ukiya e weltare o wima ko tembere walla bandiraɓe jogani diallo imani yeɓoto diallo say ko yero wisude kadi windama waɗama tembere no hani waɗe signature o wima 1000 ukiya ujunere ko beltiɗo bandiraɓe ko beltiɗo diallo abdourahmani jakariya goto e jalli teeri tiwalli wani jambati sabalama dembere jam wetira jonde joɗande dendagal woɗɗaɓe wonɓe fuɗɗum leydi wima kajol 500 uki andinde bandiraɓe fof beltiɗo pullo albarka jaƴe holla bindi pilleriɓe cuurki dogaɗi dognaji riwani yalloɓe haɗani ñagotoɓe haɗe rewɓe saare jallo albarka a yi ɗo woni gonjo ɗo ko ɓoggol aynoɓe sippoɓe jaƴe holla bindi pilleriɓe cuurki wona andi ko bawlani e sonataji ma kala je ñagotoɓe dimonna fof moye wuri ɗum ɗo ɓellande
kalidou hammadi gonga Allah bisimilla ma jewten pulago o sabu pulago ana hani yewtede gonga nam enen kalda e jaje walla ɓurɗo filleri o jorki bonaji ko bawlani yesso janggani muttuɓe kada ka bari boubou hamidou sabayel o wi o yiɗi widema si kalidou hammadi lowol e sani woto woɗɗodirat ɗo inde so aissata jubudu noddirteɗo kokko so aissata abdoul jubudu noddirteɗo kokko jeeya ko nokku biyeteɗo kimbis so kajja idrissa jubudu noddirteɗo iccopinoto wallahi o pulago weltede ko beltino kanko boɗi boubou hamidou sabayel jamdi taƴori jamdi jam ñalla wala bonani ko mawlani e sanata ñama kala jeeñagotoɓe timo nafowo e wuuro ɗuɗotoɗo e ledde bonnani jonno bonnani oro bonnani reɗo ɓuuro bari o wima 2000 ugiya ujunnaji ɗiɗi muɗum ba ibrahima aliou dem o wiɗo bari boubou hamidou sabayel haali haala muɗum ha jomni ɗo so lettere windama no hani waɗe tembere o wima 500 ugiya ko tembere ko beltiɗo ba yidde wonde fodde wonde hande wonde fof wonde ɓuuri aɗa woni ngaɗa wodi hunde a bonnani ko gonɗa timona fof e wuuro totoɗo e ladde wartuji ɗen kalda e diallo samba amadou ɗodditeɗo samba ɓuuray sa jaggi gonjo a woppani wallahi ko jogui pirsire weltar o wi ne wodi bandiraɓe rewɓe teddinirteɓe jonde joɗani nde min jariyata hammadi ba kumba aminata so ummel demoyji tan so ummel deemo to inde so ummel deemo ni hawaji diallo kumba hammadi ni mariama hammadi diallo marel amadou ba penda sayid o wima 3000 ugiye weltama Jalla say ko yero goto e jallidiri to walli waji jamma sabalama demmere jam o wima kaytol min ugiya bisimilla ma jokku golle jewta si kalidou hammadi ko kalata ko ine wela mo sarri mbiɓe kam ɓoose kam no wawi wonde laamu walla wona mba kono ko mamano mi sigil wawa wonde wonaddimo golle balle gouverneur Maynuru bisimilla ma si kali yewtu kulago o ha wela nan ani ba kele dangaru mi mo boyde jullare ndiyam tagata won abada ba ko non jabata no wala ayi badami seeɗa si kalidou hammadi kaldine goto e kadi anta moussa samballa doga jamilo fernoɓe ndema teddini gaynaka bari boubou hamidou sabayi wallahi yolde woɗɗirta ko joom koyngal kono woɗɗirta joom miijo yidde sehilaaɓe diallo yero sabayen so moussa demba so maliki demba bari samba hamid so demba thielo so hammadi boubou so boubou oumar so samba hammadi o wi o wawa widema de o e o ko belti o wi pulago o ɓirowo e gaynaka hay goto o bani inde mum e tode muɗum
wima 2000 ugiya koye weltare kanko bari Boubou Hamidou Samayel jamde saƴori jamde jaam ñalla wala pullo mo haɓetake haɓata haaltata sirlu haɗata ñama kala je ñagotoɓe rokki heɓtani ñammini turnani jalni koynani waabi wabtani e bari Boubou Hamidou Samayel aɗa wowti waddude ni e ñama kalaji ɗi ñagotoɓe sinno tawi no Ali Barka no mawni nanno nofuru tawanno hande ko noppi ma ɗi cuddotoɗa pullo bari bisimilla ma si Kalidou Hammadi wooda ko ƴewtuɗa e pulagu he saabu ko ƴewte e pulagu he ko timmata en kalat hunde hen ɗo hunde kono en ceertani en jamɗi taƴoyi jamde jaam yallah wala Diallo Samba Amadou noddirteɗo Samba Houray ko wonnere maydur ko wallahi ine welamo sanne o wi sukaɓe wambaɓe jooɗiɓe ine jewta pulago e sukaɓe maɓe jooɗiɓe ɓe pulagu jooɗiɗo bisimilla maɓɓe de hay goto o paani inde e pulagu kadi paaɗo heɗo yaade kase ɗo hakkude birowo e gayna o wi soɓe keɗima kase ɗo o wi yoɓe ketto no fewi de ko kadi pulagu o wima 5000 ugiya ujunnaje 5 koye weltare seydi Diallo jaje holla binde felleriɓe cuuɗi jamde taƴori jamde jaam ñalla wala haɓetake haɓata haaltata sirru haɗata ñama kala jeeñagotoɓe ro wiyatani ñammini ɗumani jalɓi koynani waabi Diallo Samba Amadou pullo albarka mbaɗɗa ko jikkuma so jimo wiyama waɗi jikku muɗum mettini jikku o moƴƴani so jikkuma o haalama wallahi a mettito seydi Diallo albarka ina ɓaɗi ko heɓata ko enago e goli huno gayneje haɓetake haɓata haalta sirru si Kalidou Hammadi bisimilla ma wooda ko ƴewtuɗa e Diallo Samba Amadou noddirteɗo Samba ko pullo jonɗo yewtede ganduɗo ko woni yewtede jaɓowo yewtede tawɗo yewtede bisimilla ma si bagelle ganda kalda e gorko pullo en ko gonga Diallo kasen ma nani hayso kasano sebbi kono paɗami seeɗa e kalda e jeeƴe holla birɗe felleriɓe cuurki gorko kalelnajo kande jewteteɗo Diallo Samba Amadou noddirteɗo Samba Houray ino inde si Kalidou Hammadi o wima 500 ugiya ko e dow inde ma si Kalidou o wi o nani de ne wiye a ñamata weccet o wima 2000 ugiya kono si Kalidou Hammadi ne ñama weccet de bisimilla ma si wiyama o ñamata weccet si Kalidou Hammadi aɗa ñama weccet jawati bisimilla ma yewti Diallo Samba Amadou hande mi ñamminanma weccet inchallah pulago ana ñamminma kalis tekkuɗo kono min hande mi ñamminma weccet bisimilla ma jewta Diallo Samba Amadou Allah jarama jarama noon andi o banda o ala kono seeɗa hakkude fulɓe en jabberi toon jabbe wuro tiɗɗo e ladde kasen ma nani gorko kawale kangale katode kasen ma nani jaje holla birde felleriwa jurki kasen ma nani tan paɗami seeɗa si Kalidou Hammadi eɗen kalda e ba Abdoullahi Abou Samba Oumar Mariata o wima gonga Allah daneɗo kawaji ɗi ɓeɗimo o wima si Kalidou Hammadi o wi koɓe jiiɗi ko wallahi ɗum kadi bisimilla maɗa e kase ɗe bisimilla moɗon capital Mauritanie bisimilla ma ha to ɓete si Touba bisimilla ma ha to ete Bokkidje o wi kala kadi ɗo kawruɗen e maɓɓe fodde wonde hakkude meɗen nde wallahi nde fode gollete o wi ko Diallo Samba Amadou wima ko wallahi ɗum haɓɓitako si Kalidou Hammadi min ugiya ujunere mum hakkude gaynako yawdamo sowa ɓuura kenaɗe kartaɓe kabijiniri ndi aduna heedi he tan tawa nafa tawa nafa hodde humta haaji dogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe sukkani e rewɓe saare pullo albarka
Allah pakere kiniɗo e laamu subhanahu wa taala haɓetake haɓata haalata sello hattaje makala seydi diallo sa yewtama a taw sa batama a taw ba ibrahima aliou demba ñamɗi taƴori jamde jamde allah wawa misade 98 Thomas Sankara wallahi ina welamo weltare makko de ina moon